Salamu alaikum musibe tedube yebien ko be pindi tv taw tabe der e bowo leedi kala adi bidi adi salada adi budu fitude adi en jetti jomiraade subhanahu wa ta'ala ko kud en fartagne ngurnam kadi dartar do hande subakal juma en jetti ben mani ben manti be kambe kala to be bawi tawede der joxli dunde baba adama en ngare mabbe e ganduda ko numero wattam e der tigi der yontere sikiala tigi ko hande mayntu ten al hokken yide altine en ngarti tigi ganda ko dawon den holko sifay kelle gadana jaynde di leydi senegal e subaka al juma jenaya lewru juillet hitande 2021 wana non on fanu dawrugol jaynen ko be leydi senegal ngopandum tiagal hay saha goto hande non o do subaka ngudditi ten ko ndedon jaynde les echo ene wona de ngarti ko wonko covid-19 do e der leydi senegal ene wayno de onon lafi nana doga data ki kono kay nena laya hay soti ngonda dente ngonda ko wiyama yo katte wala benna maske yo mbate bornede kono kay takundiral ngalla hadeno hanete ni ena wayno de ndido leedi ko Suisse ton be ganduda tigi to tawate to wite ko Gres ena wayno de ton tawate ko gomu ngudo no FIFA ngudido leedi Suisse nono tentini tabitini wala benna hatti ngaluda ko esku makua wala ben esku Suisse tawate ngudo e Dakar wonde de safrade e der tiafrirde menna sababu non ko mbros covid-19 tawate do tigi e der leydi senegal kono kay e on variant delta mo gonda tigi ni jukki laydi do e der leydi senegal dum de woni ko be ganduda be tentini e wiide mabbe non kala mabbe gagnido wala me kala dafado biddo suisse tawate do e der leydi senegal yo wode evacuer a de ton non safre ton na tiagal dum non be ngudi keede mabbe kambe leydi suisse faade leydi mali e leydi mauritanie ben kala ko ko mbada interdire fawde koyde mo en toto leydi suisse kan en tawe der hello nebo jayne les eco tiagal kan be ngari al ali ngonda ko on minuma yusuma jigen duro wite ko jagandura ena wayno de wonde mo directeur de la TFM directeur ngonda ko technique groupe Fetir Media wono sababu ngonda ko fawede mo jungo caga kan non e odo sa opitama monay sous contrôle judiciaire kan ko ngonda ko jagandura o tagno mo fawede jungo ko don alhali ngonda ko signaluji wala mbien fréquence ji ngonda ala ji ndaye holitino tigi be don be ngonda ko TFM kala directeur mo banno ko fréquence ji mako ngitan non cagal dum non wari saisir procureur de la république wari ganda ko dum non sabi yan jagondurdo fawa jungo e kikida hecci hanki hande deew nono monay sous contrôle judiciaire kan en tawender hello jobo nde jaynde les echo njabanen lokuti jende ni ma jambal janya en woni de ndarte ganda al khaliya nden wempe jere tata bere woni covid-19 be mbi ko sa va en variant nene yahene beedo laide nene yakari ne beedo memde bisku senegal e wiide mabbe kala temdere chapan nay e joyi kala temdere jidda manam 45% e beedon be ganda ko rafabe taw kay ko mabe ganda ko o bundi o do rafi covid-19 be mi non buri memede hen ko suhabe tigi buri hebde e der ndedo wempe jere 6% be ganda ko besmu senegal kanyum de woni ko nyaki manam kala tem jeegom e kala tem der jidda dum de woni ko nyaka kono kay ribtire di don estogaji kala di don wala ben o don mo ganduda aranino en dose ji gumine de chine e gere bade non sinon pharma ganno do AstraZeneca fof de ribtiro wala ben koko dartinano hanirni tiagal kan be jullima sudu sabi leedi Senegal même bi ko après la loi électorale modification en vue des codes des collectivités locales et na wayno de tiagal ngal do kulal be niya code ganda ko modification code électoral o don de be joni be jaban ko code ganda ko collectivité locale njuburi hewde wala men waylo hewlo ganda e code électoral la leydi Senegal ko dum ko adi ganda ko sub ngoji de jare janvier 2022 jaynde las ben de ha joni ngari ko won ko covid-19 do ender leydi Senegal e wiide mabbe non les chiffres efferents d'une année covidé ena wayno non ha joni ganda hayso tewino yihi ha ibeedi ustade wala ben yihi ha sikama ganda on covid-19 yalti ena wayno non on rafi wala ben on boros jotini bagage mum artido wonno e odo saha non kaltena be bi ko 1589 établissements ouverts ganda kay ko gudditaade 233 fermés et 8180 emplois créés ganda ko contre 1662 perdus dum non fofu ganda ko ngakere wala ben ko ganda ko covid-19 woyli tigi ganda ko bonnani leydi senegal e gede bade non be bi ko hitande tigi de ganduda hayso tiwi beedinoma wala benna beedinoma illitare sababu ne ganda ko gussugol odon bros covid-19 hande non nena artato wonno jayne ko be lasa ndirlima toto lycée charles de gaulle be bi ko eleve goto mo ganda ko odani mum xeli dum ko tiagal science gymnastique don tigi ganda de wadano odo gymnastique ko don talade marlaje gede ban non ko ndende dane de don heli don ganda ko on suka sankiye wi de jane ko belasa kan en tawe der ngonde do jande do subaka aljuma tagal kan non be bi ko abdoulaye diouf sar ne der njibora
nenay der jibor wala mbien nenay der direma hane hore mum koko uddi holko saabi wala mbien holko uddi hore mako ko beede gol odon covid 19 kono ko rituruji di don dose de vaccin di ngonda leydi senegal hebi dum ma uddi ndedo jande helam be jedin ma tawdum hen liberation yirli ko toto keur masara tiagal ganda ko kopreje baleje kurum jegede ton di don fobeje jegede ton kon ko musibo goddo yita ton tigi ko pedophile et viol ganda ko gorko goto wite ko ibrahima touré mo ganda tigi jetanno ko gede kanturde wala mbien wara non ko gede kanturide faade baadum mo ganda jogi ko duubi sappo dongo ene wayno de ene akina abbo e ganduda kay ko duubi limtinde ibrahima ganda ko touré ene wayno o tawana ngel don toulel ene leli o wonde mum kadi o wala dum menacé so hali ganda ko joborol fitare mum ngel toul non wi ko wona gotol ko fuddi wadde dum non jinna mum nena toto tiagal leedi ene wayno non der galle he o hollano ko kanyum tigi kanko woni jinnaare mum so tawi o hali tan ko joborol fitare mum ene wayno non ngel tuulel haali wonde ko noga so hokkanno dum kaldo farno wondude mum jonde ibrahima touré faamu jungo ko bettere non tawa o betta ko monde ngel tuulel o mo boori on serbien makko wuldi betti mo non ganda ko odon keniko wala mbien belseur makko kanen tawi der hello jobo de jaynde be ngarti non edo dum 3eme vague be bi ko la 3eme vague gagne du terrain kanen tawi der ndedo jande liberation enquête ari ko natal le pabbi sopi on woni bamum ka abdou karim wadda o wite ko maître abdoulaye wadda le président de sénégal galéa on gonnodo ganda ko horeje leedi senegal artitigue modification code électoral le veto de wadde ko non jeyne ko be enquête tigue gennir dum be bi ko le groupe liberté et démocratie be ngartino hanet ne kongi bara doli mbake on mo ganda ko député ene tawete tout soudou sardije leedi senegal be ngartino hanet ni udinde jeyne hello tata bu mataw hen tiagal kan be ngarti al khali carrefour automobile mo ganda ko loca africa be bi ko amadou ba réclame 100,000 milliards à son fils hadim en wayno kanon hala sa ngindo haddo gonda kay o don biddo labe o don alhali ko ne jonte be garti hen o don babirado o pirani kan hala tiagal wala mbien na woppani kan hala maya wotteno hanit namdade o don biddo makko 100 milliards e copre de cfa mbare ndi o don biddo so tiyuti gina hatudi no dum non way dum yobde njabalen jaynde vox populi be ngari ko rapport annuel de la direction des statistiques du travail et des études on a ko DSTE benon tigi mbadi ko cimtol golle mum hitande 2020 be kolliti non e 1580 établissements ena wayno uddi didon gonno guddide 8180 emplois générés dum tigi won ko beede en der ganda ko didon entreprise aji 233 établissements didon goni guddudi ganda kay sababu covid 19 be mi ko 1662 manam ujune temet jeegoma chapani jeegoma didi emplois woni ko wasa ben tigi wasbe golle mumena e der de hitande 2020 tiagal dum non be kuliti kine tolno e ujunnaaje didi e temedde jeetati e sappo e tati e plainte woni ko deposa dum non fof non ngam sababu ko chômage technique e licenciement grébade non sabi tigi ganda ko ben kali porti plainte aji ene wayno ko procès verbal de conciliation be ganda ko be ciifi dum kambe ngodo no gomu direction des statistiques du travail et des études ene wayno non be kuliti kine tolno e 47234 contrats e faade worbe be kono kay faade rewbe ko 16257 e faade be don rewbe be kolti non accident de travail ko li may der de hitande 2020 tan non ujunere temede nay e jetati dum fo accident de travail ko ka ya maladie professionnelle ko sapo jere ko cimtol golle mabbe tigi tawate e der de do jaynde njabanen jaynde lu sulaya ngender de nayri ko fannu cioftal balli arde ganduda ko on journaliste cioftal balli ngana mo ganda leydi senegal kala heftini mbaw ko mum ko kay dewindi do tarika cioftal balli leydi senegal ha ko wona dum non o wite ko Abdoulaye Diawa be ngarti tigi e gurnam odon gorko hol gonnodo mo kono tigi holno adde odon fannu jeyne akagal holno tigi ngonda ko kan bawka odon na fannu cioftal balli arde mako sa uditi ndedo jeyne ngendire hello mabbe noga statit noga senaye ko alhali lay Diawa gurnam o gorko wudum de woni ko tawte hen be ngarti ngonda ko alhali sanctionaji e jannode be don sukabe jangobe toto dudal haade jaabi hatir ngal 50 job be bi ko ucard garde sa serenite ya dum ko tagal ne ganda be don diwama ha joni de ala ko wayla hen e den kuli pawade dido neti nyaaji be ngatti ganda ko travoji wala mbena golle de ganda ko dak tawte do toto sangal kam e der lebbi jeegom be bi ko 2000 emplois a l'horizon ene wayno de odon dak ene anni golloyde amadou rek ina abboy ganduda ko junnaaji didi innama ade me tawe der de jande ngindire jandi stade cioftal ballino aissat ndia hewide
ko kayre uddata damalla ena waynude ngari ari koy natal Jorginho on 8 mo leydi Italie kono kadi Raheem Sterling on 10 mo leydi Angleterre ena waynude ko ben worbe dido wala mbiyen no ko din ekibaji didi chabba e ganduda ke odon final Angleterre wondude ko la squadra azura woni la nationale on ekip ngendidi mo leydi Italie be bi ko so tawi Jorginho ne waji tudi ngel don wala men on arai ray ballon d'or mbele dem way damina dum non dum ko namdal be badi ko palmeres mako non haali kanko Jorginho Union be ngartien no halit ni be barakee be ngarti final Copa America final Brazil Argentine hakule Leo Messi et Neymar be ko Neymar contre Messi les chiffres qui parlent 10 ou 10 10 mo Brazil 10 mo ganduda ko Lady ganduda ko Argentine Leo Messi no mbiata la pulga Leo André Messi Osibete dubey yebe ko be pindi TV gasi alabe ko dum de woni ko ganda tawet noy ko sifa ke le gadani jande leedi Senegal en calmini ya no hanit ni ben be ganda ko be piptani odon aditi su bibe pindi TV ngam humpito taw tawbe der joxli duni baba dama e siki ala yafnade kala e tumaji ni min garre mon ganda e ganda ko wazde wala ben wazde yawde nanude information pa me kalke ne welti non wala ben kalke ne welawon ko inde dun dubudi min jabar ko dedon pele kadi ganda min jabara sabu siki ala ko non min ni do nde wonnon ko gilli moné amen tabiti haa ko ganda hokki min cioftal amen kay wiide so ngamri tigu yodi ko yuma jage balabe so tewi kadi amen jotti min dartaaki ko sababu ne monno nde wonnon kumpide ganda kay ko kunde welde kono kay kumpitaare kadi ala ko burdum welde siki ala ko retro verso nde wonnon ko welato ko dum tigi woni ko ganda ko yewata pindi tv kala ya saha musibete dube siki ala en ngati tigi en jiya ganda kay ko dedo ba balde wala men dido dum naji fofo al khaliya ganduda ko war ngoli wala ganda ko al khaliya ganduda ko dum non violaji en wona julde tas nge fandi me insécurité no beede leedi en feewi wala beede lamor ko en bawden wiide sabo do saha wona to jidda yaade fofu jaha ngarta en wona wuro ngone faadi haka andaka no wiire hay go to wawa ganda ko limdito woni siki ala ko wiide bandirabe yo ngartira gilaaji mabbe kono kayya yo be mbattu hakkilaaji no hanet ni nde won non e odo saha kala eden je ganda ko be don be ganda ko wadbuni en ko be wala ben ben me ganda ko tajobe daraade laabi wala ben wadde agresse gele ba non wadde ben kala e rewbe surtout ma suhaabe rewbe wala ben jinna men rewbe yo hobe jeereji be jewde ganda ko dulde e gede ba non yo be njaggu kalbeji mabbe haatiide haatiide nde won non kala e julde adi en do jaaye kala e julde adi ganda joomon kalbe men gujje be be ganda kay mbare agresse siki ala yo mbatto hagilaji holto moftara kalisma holto mbatta dum e mbede siki ganda ko haysene newe ko hunde de webari portable de kadi ganda ko jaggude jumum ni diftade be ene yayi wala ben jumum darnude ma rek wima adu portable ni yayi wadde gande to jabboton gande to dewron ko kadi gande hol waktu ni garto don jumum kalkere wala yalo ngarta law jotto de der galama musibete dubbe yebi en ko be pindi tv tawte be der e bawol leedi kala hande woni ganda ko o nyalawmo wattam wala ben numero o wattam e der yontem de kala yo Allah hokken yide altine to karalagal to wonno to kama toure do e halirne halde no mon Moussa Niang gorko mo gerli bele nabam min calni min jurima Allah jaramon jaramon ko be